Mawɓe mbino men, Bowwaami dey ko soome mum ko ne heewi, ɓe ndokkino men heen yeruuji, kono ma en ngartu heen seeɗa. Sabu he mawɓe kaalnino men leggal Bowwaami nde Fulɓe ngoni nde eggooɓe hoɗooru. On sahaa so ɓe njilliima e nokkuuji maɓɓe, so ɓe ngarii ɓe ngalaa almetaaji, ko kaaƴe keewno huɓɓireede, so tawii kaaƴe ndañaaka. Leggal Bowwaami, so ngal dañaama, ɗe koosonduraama, ne heewno yaltirde lewlewndu. Kono kadi ɓe kollitiino meɗen catal Bowwaami, ɓikkon kon njiyeten kon dow, so tawii ngittanooma, kon ɗo ɓikkon mbaɗaama e gawri walla mbaɗaama e njeeygu, on sahaa njeeygu ngu ina dogana yaawa yaade. Kono kadi ɓe kollitiino meɗen catal Bowwaami, paali gonɗi ɗi heen, so tawii a itti won ko waddate heen e ko haalate heen ko, taw no wona anndi fof haali fof. So tawii a yaɓɓii ɗi, hay so tawii liggey ina woni e ɓanndu ma, liggey on hasii o iwa. Kono kadi mawɓe kollitiino meɗen e catal Bowwaami, ngannduɗaa ina itta ñiiƴe muusooje, so tawii a waɗii ɗum e ñiiƴe ma, waɗi kono waɗirtee noon, e on sahaa so a waɗii ɗum, ina itta ñiiƴe muusooje. Kono kadi mawɓe kollitiino meɗen, Bowwaami ina suusi yeeweende, Bowwaami ɓuri waawde hoɗde ko e wiinde, kono en paami leggal Bowwaami ko soomi e koye mum ina heewi. Tawno mawɓe sahaa fof aɓe njogii gannde ɗe ngannduɗaa gonɗe e leɗɗe, so tawii yonto o sawndiima ɓe, yonto o ɓattiima ɓe, ma won ko ɓe kolliti men, ma won ko ɓe kaalani men e nder ɗe leɗɗe ɗe ngannduɗaa konnooje e nokkuuji meɗen. Hannde sen njilliima e nder leyɗeele nde Afrik walla haa ɗo e Dakar, en njiyat ko heewi e majje ina yeeyee, taw en ngoppino ɗum toon to ngondiiji meɗen, kono en mbittaani, taw kadi koko ɓattinoo men. Sen ngarii ga, njogoɗen heen sokla, wona ko huunde ko satti meɗen. Wadde moni fof ɗo sawndi mawɗo, yo eto naamnaade ɗum. Sukaaɓe yo ngon naamnotooɓe, mawɓe yo njoɓ haalde. Ko gelongal gamaaji, moƴƴere Allah e mooɗon. Yo Allah waɗan men sutura, ñaagaama yaafuya, wona ganndal.